yamde jeeɗiɗi silvaji capantati woni Dakar lamorde Sénégal waktuji ɗiɗi fawi en to Paris lamorde France. Amadou Barouba. tedduɓe heeɗi ɓe RFI Fulfulde jamala wale mon bismilla mon e ley kabaruji ɗi ko ɓuuri hen tengtude hande oɗo aljuma balɗe jeetati e lewru o jeetati ɓuuru hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas e joyyi to Cameroun Maurice Kamto lundiɗo laamu ngu tuubi laamu Paul Biya waɗude peeje gam o wasa tawede sumgoji satiɗi ñande sappo e ɗiɗi lewru sappo ɓuuru hitande nde gonɗen ko hanki e ley vidéo saktaɗo e médiaji renduɗi o holli o alhaali o holli mette makko o noddi yimɓe makko haare nden jokkan ma en keɗoma e ley kabaruji ɗi. horejo jagorɓe Sénégal inde makko ko Ousmane Sonko omo jokki jillu muɗum na men jillu makko ngu balɗe joyyi to leydi Turki caggal nde o yetti toon ñande alarba o juurima yimɓe mawɓe leydi ɗi hanki o yiidi kadi e horejo ndi leydi hono Recep Tayyip Erdogan nanodiri e fannuji kewɗi ciifama hakkude Sénégal e Turki ma en gartu hen gorma Israël o jaaɓi eɓɓore jagorɗo arano gam jogagol laral Gaza no didori e hoore doole ɗum laatima hanki e jonde juutude kabine horejo jagorɗo e hono Benjamin Netanyahu eɓɓore nde noon no addi luural e nder adunaaru ndu ha tengti e nder Israël tedduɓe bisimilla moon on calminama on juurama on jettama bisimilla moon e ley kabaruji ɗi to Cameroun puɗɗortoɗen ɗiɗo kabaruji hande oɗo subaka aljuma labɗo laɓaɗo balɗe ɗiɗi caggal nde suudu sariya mawdu leydi ndi sali candidat gu makko kanko Maurice Kamto lundiɗo laamu ngu o tuumi laamu Paul Biya waɗude peeje gam o wasa taweɗe ɗi sumgoji hoto yakko leydi kanuɗi waɗude ñande sappo e ɗiɗi lewru sappo ɓuuru hitande ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi e biyol makko kayitaji makko ɗi o fukkino e inde Madi Dem no jokki sariya ko e ley vidéo saktaɗo e ley médiaji renduɗi woni ko Maurice Kamto haali keɗoɗen Maurice Kamto e fandu haala Rufaw Baba Soaria. Le Conseil constitutionnel a rejeté sarwitinorde toginorde sali wullandu am ko ƴami lornuki am ha nder candidaɓe ngam ɓe mbi'i ɗum wala hujja darugo am candidat jo ko renaka be fedde Mani Dem ɗum laati mettenga cembitka kañum kay be laamu Yaoundé ngam man ɗo ngu yawɗi wangini hoorejo Mani Dem keso e non hawti ɗereji ɗi candidat kumako ngam waɗugo kewal candidat ɓe. Mes chers compatriotes, wondiɗiraɓe am yidiɗiraɓe mi wi'i e mi wiiti mi faasikorta on e mi faasikoray on amma sarwitinorɗo tuginorde kiita ele kam ardungal leydi gal jagorgal halfitinangal laamuji ko waɗi mettuɗi fof dow meɗen faasikori on wala jurum ɗum miɗo hafti e mi wonan ɗakki moɗon habre ɗo tokkitini. la lutte continue.